Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Pindi TV kam e radio Teccan hande eɗen ɗo e foyer des jeunes holko addi en ɗo noon ko tawtorede ɓeɓe ganduɗa kañumen goni mouvement andefal makki 2019 eɗen jaada e goto e mouvement he on inotirto koye inde Ousmane Thimbo bisimilla ma e haalirde Pindi TV. Merci o jarama mi salmini kala keɗotoɓe radio Teccan mboɗo salminaɓe mboɗo juuroɓe min ko Ousmane Thimbo mbiyetemi min woni coordinateur makki 2019 darde yonti ko mouvement koye région de Dakar les 4 communes la foof emin jogui toon yimɓe dariɓe toon ɗo jogui coordinateur uji min woni coordinateur Guédiawaye hande oɗo saa ko min noddi mouvement o pour hollide ligguey momin mbaɗe Guédiawaye hamin dañi yimɓe ɓemin liggodiri artuɓe e parti pour jagande Macky Sall wonnoɓe PDS wonnoɓe Gakou Malick Gakou wonnoɓe parti ji goɗɗi hande fof ɓen fof ma garɗo kaala e yeeso yimɓe fof mbiye garti pour jagande Macky Sall beele Macky Sall en wonta en 2019 ko ɓen min gari wadde présenté fedde nde ɗum addi ɗo yimɓe hande sikki ala no mbiɗani ko noon ko ɓen garɗon ɗo wadde présenté kono hande no gonka politique wayni hande beelon jogahi kulkule e ko yowiti e élection 2019 wonde moɗo leydi Macky Sall o ne wawa dañde caɗele bon kulkuli ala par ce que en tout cas wawa dañde caɗele kam fayi ko yimɓe arani ko Sénégal naɓe gotata wona jinneji wona hay hunde ko Sénégal naɓe gotata te Sénégal naɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa aussi enen gandi ɗo paayi enen gandi aussi ɗo pawata leydi men so tawi ɓe jii ko Macky Sall ko ndeguila ɓe dokki président Macky Sall leydi ndi soɓe jii ko waɗi ko bonnani addani haare addani jibro ñamre woodi donc je crois que kamɓene aussi ɓe donkata wiide oɗo hamin kooli ɗum min pilta ɗum beele ene continue golle ɗe waɗi ɗe hamin min gala hen kulol par ce que Macky ligguima holliri aussi yimɓeɓe hol lawol poti rewde pour leydi ndi ɓamto te hamin jakori yimɓe Sénégal naɓe ene daara ene jii guite mumen aussi ene jii ko wonde hen ko wadde tenti tan ko hande ko wiide hande oɗon jogui hoolare mawde e rendo leydi Sénégal gam ɓe palto hoorejo leydi ndi Macky Sall e laamu eyyi hamin kooli Sénégal naɓe hamin gandi ko yimɓe wawɓe suɓade donc nandata e leydi mumen e jiwru hamin gandi soɓe jii ko Macky Sall waɗaniɓe guila laami ko maaro meeɗa ɓeydade diwlin meeɗa ɓeydade sukara meeɗa ɗewdade haare meeɗa wadde e leydi he jibru meeɗa wadde e leydi he salaire uji nana jooɓe chantier ji nana mbaɗe ndiyam nana adde courant nana adde mi sikkani soɓe calo woɗɗo hokkitemo leydi ndi o lamto kadi beele cikkuɗa ɗum wona gueɗal jaarugal banggue saabu kala e saaha foof ene wiye leydi Sénégal leydi ndi yahani ko wiyete ne waɗi évolution hay goto yiyani évolution beele wadde wona haalulaji ɗiɗi wona haalulaji ɗiɗi par ce que holko woni évolution ko yimɓe haaloɓe tan évolution c'est quoi Sénégal moni fof ne waɗa évoluer to banggue muɗum par ce que Sénégal ko leydi on pays sous développé a wawa finde en septembre mbatta Sénégal ha wayno France ɗum ko wara wonde so ɗen ɗaminima ɗum aussi ken tampene woto mone funta hoore muɗum minen min puntata Sénégal naɓe Sénégal rewete koye lawol wiya ɗo e 2035 Sénégal ma won leydi ndagal ɓamtedi donc hamin e lawol donc aɗa ko adda ɗum woni wadde laabi wadde addude ndiyam addude courant addude ndema ɗo e 2035 Sénégal nam ma jii koye men e leyɗele ɓurɗi ɓamtade ɗe hande oɗo saaha hay goto wawi wiide ne watta Sénégal wayno France walla wayno États-Unis mais hamin gandi hamin pawi ɗum e lawol ɓe refene fayton Allah jarama o jarama kanko tigui wonno Ousmane Thimbo coordonnateur mouvement andefal makki 2019